Aisha Sow tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama on jettama bisimilla mon e ka taskaram koɗo mawɗo jaɓɓeɗen hannde ko rappeur mauritaninajo mo nagui mum fuuɗi e o saaha sikki ala ko inne ande kadi yiye heptine omo noto inde Brems kon no gandirɗon ni omo yaltini koral ko ɓoyani ene wiye jololel o waɗi concert aji mawɗi e nder ɗum toon to Mauritanie hande Allah waɗi omo tawe ɗo e Dakar lamorgo Sénégal fartange e men yewtidde e makko hande e ɗe golle makko ha e ngel ñaguel ɗelkowel ngel o fawi hande e ngal dingiral nalankagal hono jololel ɗum wonata lowdi yewtere men hande bandiraɓe. Brems a salminama. Ko weltare mawde mi salmitima kala keɗotoɗo RFI fulfulde mi salmini on foof e on jarama e bismade nde ko weltare mawde. ko noon tigui bisimilla ma e RFI fulfulde minenne kadi ko weltare e wonani amen jaɓɓadema ɗo hande. Brems ko indema artiste kono sikki ala wonko somi e ɗum haade men fuɗɗade firtan taw bandiraɓe nden ɗon inde. Eyyi joni eɗen kalano tan aɗa wiye minen rappereji ɗi pour que min mbawa holko tagui min mbawa webnude eyyi no weeɓi so tawi a andi tan weeɓirti quoi. Brems ko mawniraɗo goto tottimi inde nde arani min mbiyeten ko Ibrahim nde gonnomi cukalel nde mbeɗa are mabɓe ko mawniraɓam artiste uji et tout ça kamɓe dokkimi inde nde e yeehi ha ɓooyi nde pellitmi wadde musique nde ƴettumi inde nde mbattumi ɗum comme kelme quoi kelmi ɗum mbaɗmi ɗum BRMS e on yaha 2022 nde jaltinannomi projet yam biyeteɗo dimension direction artistique kesso are yam woni remplace de SO par X parce que X aussi ne lire S kadi X no mbimami ni sa renferme ne heewi gueɗe ɗe gandanɗa hoorema ne soomi nder mum sa ƴeewi e nder littérature sa ƴeewi e nder mathématique kadi ne signifie aussi le numéro 10 aussi e nder game e nder ko mbaɗatmi ko wawde ko waɗata ko défendade wonde aussi addude ko hesɗi addude aussi kene nawra gueɗe ɗe yesso donc ɗum foof ene soomi e inde nde kadi mi gaynara haalde ɗum goto foof kadi ene jogo hen miijo mum tan no addiri foof nan ɗon quoi no addiri foof nan ɗon sikki ala X ene firta inconnu kono an kam hande an natti wonde inconnu mbiyen e ngal ɗo dinguiral saabu yimɓeɓe puɗɗima wowde e jimɗima jololel noon o woni e mbiyen inde album o ene tawe hen leppi 14 hade men nadde bundi yewtere nde firtan en taw jololel saabu eɗen gandi gaddinaji fulɓe ne heewi sikki ala won fulɓe heɗotoɓe en toon to Togo toon to Benin e banggue goɗɗo ɓe jiiɗi andude helmere jololel nde holko firtata. Eyyi jololel mi fuɗɗima yimde ɗum guila e projet yam gadiɗo walla mbiyen ɗiɗaɓo jaltuɗo 2020 wiyete ko laisse parler le talent woni woppu talent ma jangto woppu mbawka ma jangto e nder oɗon projet ne waɗi titre goto wiyete ko jololel gila nden min mboɗomi e hakkillantagal wontude jololel ene wawi eɗen mbawi wiide ko nalanke eɗen mbawi wiide kadi ko neɗɗo jalbowo kadi ko neɗɗo beltinowo kadi ko neɗɗo so darima hakkude rendo yimɓe foof jiyatmo yimɓe foof kadi laaɓete wonde ko hoodere woni ɗo donc pour am min jololel ko ɗum firtata ko hoodere kadi ko jayre ko ɗum noon kam min joguimi comme explication walla comme ko mboɗo firtira jololel ko noon tigui saabu meɗnomi walla mbiyen mi gadinomi nande nden ɗon helmere ko e jimol El Hadj Baba Mal to wiyatami woni jololel noon ko waɗi kam jololel hay Demba Ndiaye Ndillan kadi e nder album o min mbaɗi e titre 8 to min mbaɗat interlude woni Bosoya ko label baɗo kam produire o donc min mbaɗi ɗon titre o e to gasata ɗo aɗa nana hen Demba Ndiaye Ndillana min mbaɗi hen jimol makko goto ne wiya mi wonti jololel yo e ɗum noon kadi ko gandanɗa hoorema ko weltare e ƴettude exemple e artiste uji goɗɗi jimnoɗi ɗum min gartira ɗum pour fammindeɓe minen min garani min créé ko hesɗi min garani min mbaɗi ko hay goto meeɗa wadde walla ɗum ko nandi hen c'est vrai nan ɗon mais kadi emin ƴetta e mawɓeɓe emin gadda e mabɓe kadi koɓe mbanno min mbatta ɗum kadi e lumiére yimɓe mbawa yiide ɗum yimɓe mbawa yiide ɗum kono sikki ala on gaddi ko hesɗi saabu aussi mbiyen neɗɗo yaltina album waɗa ɗum e application wona taw ko jobdi ko par code taw go fof koye code muɗum nde wawa heɗade ɗum kadi sene waɗane min kam min mi meeɗa yiide holko saabi cuptiɗa waɗirde noon oɗo projet ma mbiyen nde ɗo eɓɓore hono jololel waɗi min suɓade ɗum mbeɗa wawi wiide ko yidde wadde ko ganduɗa hoorema ene serti eko yimɓe mbaɗata ñande foof par ce que min guila puɗɗimi wadde ko mbaɗatmi ko mi yiiɗa nanda eko yimɓeɓe mbaɗata ko mi yiiɗa kadi mi waɗa hunde yimɓeɓe jiiya ɗum mbiya ɗum ene nande ko kaari wanno walla ene nande ko kaari wanno ene wanno yidde
sertude ene wanno aussi yidde andinde yimɓeɓe ko kala ko jiɗɗa wadde ene wona par ce que industrie musicale o hokkani min gueɗal mo gandanɗa hoorema amin tini hen koye amen surtout économiquement woni to banggue yoptade komin mbaɗata ko somin mbaɗa son uji min joɓat somin mbaɗa vidéo ji min joɓat donc somin mbaɗi album ene hani koral no mbiɗani ene hani min mbawa yoptade hen komin liggi ko min miiji min tawi que somin mbaɗi oɗo application ma wallu min no fewi e banggue économie o par ce que somin mbaɗi ɗum tan e plateforme uji woni no mbiyatani Deezer, Apple Music, Spotify momin keeɓa heɗotoɓe kono e banggue économie o min gartamɗam wawata wadde no min jiɗiri ni min keeɓi miijo wadde application min mbi pourquoi pas min jeehi min ƴeewi développe o application min kalde mum min pamodiri min mbaɗi koduji min jeeyi te alhamdulillah wonko heeɓa hen kadi walli min e gueɗe kewɗe mo gandanɗa hoorema comme wadde vidéo ji comme wadde spectacle uji mawɗi e nder Nouakchott par ce que min mbaɗi 2 spectacle mo gandanɗa hoorema ko en espace de 2 semaines min mbaɗno le 19 ko sortie officielle toon to IFM 2 semaines après par ce que hewno yimɓe ha nonkinade 2 semaines après min ƴetti stade olympique de Nouakchott kadi min kebbini ɗum donc ɗum ɗon foof walli min e wadde ɗum kadi ko min jaltin album o e application min jeeyi koduji ɗi ɗum kadi walli min e dépense uji ɗi walli min e gueɗe kewɗe machallah hade mi arde e concert aji ɗin ɗon ɗi keɓɗa wadde walli on hen ko heewi nde tawno yimɓe notima kadi e ngal ɗon jaɓɓal hayso tawi ko hunde e hesɗune nde ganduɗa wowani yiyede hatta yimɓeɓe notima beɗa aɗa fanno hen oɗo retour aɗa fanno hen ɗam ɗo gartam ko ganduɗa koko hesɗi kono kadi yimɓeɓe gabbitima e banggue mo garduɗa o eyyi mbeɗa fatno ɗum saabu min komi naalan kono kadi komi keɗotoɗo ko yimɓe jahata ko yimɓe mbaɗata ko mbeɗa watti hakkille e kala ko waɗete e rendo e o saaha foof mbeɗe faama ko yimɓeɓe eɓe ɓuura wawde sohlude ko hesɗi e saaha foof e fannuji kala hay fannu jaññankagal mo gonɗon ngal saaha foof ko hesɗata ko yimɓe ene gabbo hen saabu ene jiiye hen ko jiiɗa e ko waɗete no ñande foof ko e o neɗɗo kadi kesum ene wela neɗɗo saaha foof e o minen nde min garanne min gardi koye hoolare par ce que min mbaɗi ko en place stratégie de communication woni nomin mbaɗirta ha yimɓeɓe mbawa intéressade hen ko teppel min gari première fois min mbaɗi ko logo application ene yaaha yimɓe ne kaala hen ha ɓooyi min gaddaniɓe application min gaddaniɓe no waɗirte min gaddaniɓe cover woni koral ngal min gaddaniɓe koral ngal e hoore mum c'est à dire seeɗa yimɓeɓe ene paama yimɓeɓe ene gabbiro hen te franchement min mbiɗa joguino hoolare ma won saabu amin ganduno ɗum ɗo ma wat différence ma wat ko ɓeydi e nder komin mbaɗata ko e nder musique mauritanienne e nder musique africaine aussi musique africaine on ɗon sikki ala mo yi natal to winda jolelel ɗo wonko hollirta ko heewi gila e ɓornugal ngal gila e décor ko watma inspiré e yaltirde on banggue sikki ala hande enen ɓiɓɓe Afrique en tollima to ganduɗa hande eɗen jiiɗi yeeyde ko gonɗen ko nde tawno tolnima hande goto foof ene foɗono ko woni ko kono sikki ala wonɓe toɗɗiɗa e oɗo image mo natal ngal e ko cuptiɗa e couleur aji ɗi cuptiɗa wadde hen ɗi eyyi ko yidde artude tan e koral ngal woni jololel saabu sa wi hoorema jololel ko konngol pular sa wi pular a wi aada a wi cosaan eyyi minen komin artiste uji moderne woni komin artiste uji urbain min mbaɗata ko musique urbaine woni hip hop woni rap woni R&B woni soul komin mbaɗata ko c'est vrai que wona pulagu no mbirten à 100% wona yela wona haydara kono somin mbaɗa ɗum emin jiiɗi yaadinde hen to min gummi to min dasoto ɗum hen min mbadda ɗum comme ça hunde nde wawa yodde par ce que somin gari hande min gaddori ko nande tengade somin gaddori ko ɓornimi e nder cover o ko somin gaddori lampe pétrole ka somin gaddori ɗeɗon gueɗe foof jomum so yi ɗum ma andu ɗum wonto ummi kadi so heeɗima musique o ma andu kadi wonto ummi ene woɗɗi kono kadi ko musique baɗateɗo o kadi ko musique hande o donc ko rendinde hanki e hande waɗi min ƴettude cover o min mbaɗi ɗum ko gandanɗa hoorema en woni culturel en woni traditionnel kadi min jaadini hen musique mo gandanɗa hoorema ene woni moderne donc ko yidde vraiment andini yimɓe minen wonto min gummi kadi min mbasani to banggue culture min mbasani to banggue héritage kadi ko oɗon affaire ɓurno min yidde wadde cover baɗo ni ko pour démarquade aussi sikki ala serti eko wowno yiyede ko kadi ene watta hakkille no fewi nde tawno neɗɗo dañani ko ɓuuri iwde mum dañani faaro muɗum foof ko fina tawa muɗum kono a haali nde album o yaltindi e ɓoyani muɗum tan mbaɗɗa concert a yi aduna o foof yimɓe ngari notade e keewal ha hiɓɓi heewi tep e mbiyen jonte ɗiɗi tan walla eko fawi wonno hakkude muɗum mbere ɗum koko heblanono walla kadi no yimɓeɓe notorimani mbeɗa aɗa ɗaminoma wani eyyi kañum ko jololel wayi noon jololel ko neɗɗo keeso par rapport e nden saabu kulol ala e jololel to banggue somi noddi tan mi notete par ce que ko min woni jololel par ce que kono mbiɗa joni nde puɗɗoɗen nde ko nangue gue a faami donc nangue sen fuuɗi yimɓe fof jiyat ɗum min
mi hulata so mi noddi yimɓe par ce que mbaɗa andi yimɓe ko aroɓe eyyi min mbaɗani ɗum prévoir noon nde min mbaɗi concert amen le 19 sorti album nde heewi yimɓe ha yimɓe goni bowal ha waɗi hen mettinɓe ko natani ko par ce que goto foof en yinno tawede oɗo moment finalement min jotti min mbi il faut que min beltin yimɓe sabu weltinde yimɓeɓe minen ko ɗum waɗi min ɗo komin nalankoɓe komin yimoɓe komin findinoɓe weltinde yimɓeɓe ko ɗum ɓuuri wodde min ƴetti décision noon wadde stade mais min mbaɗano ɗum prévoir avant concert le 19 o ew nde min ƴetti décision wadde ɗum nde hoolare naati min jeehi min mbaɗi démarche uji kadi Mauritanie wona hono Sénégal ni wona hono banggue goɗɗo ni saaha démarche uji administrative woni yaade kayitaji yaade foof ene tiiɗi ene metti kono alhamdulillah équipe o waɗi hen ko wawi ko kadi min dañi walloɓe ha min mbawi hebde ɗum mais kam kulol alano hen ko hoolare ɓurno hewde par ce que amin ganduno tomin jaretno ɗo somin mbaɗi tan somin noddi yimɓe garat sa noddi yimɓe garat wadde yimɓeɓe foof gari notade e keewal e on ɗon concert bannoɗo toon to stade Olympia de Nouakchott en jahata ƴeewoyen ngolɗo lefol ko gotol e leppi ɗi jaltinɗa tawateɗi e jololel e ngollo wiye thérapie. Bonjour Foulé, j'espère que tu vas bien. Ces derniers temps, beaucoup de choses me pèsent émotionnellement, mentalement, et je sens que ça peut exploser à tout moment. Et j'ai besoin d'en parler. Ibrahim, comment tu vas? Ibrahim, je comprends que cela soit difficile pour toi d'en parler. Mais sache que ce n'est pas tout le monde qui a ce courage, cette chance, cette force de parler de ce qui ne va pas. En tout cas, en tant que thérapeute, mon but est de t'écouter, de te guider, de t'aider, sans te juger, sans te critiquer, sans te mettre la pression. Ibrahim, je t'écoute. Yeah. Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui ne va pas? Mi waɗa mbiɗo watta hande feewi fof so mimi jima mayde gurnam ne haɗami fof so mimi jima ceeral gondigal ne ñawa bof ɓe kaali haɓe mbi kof kono serani e soof mi yiɗi surde jikka melle takka suuf ɓernde nde jaɓani ɓuuri mi doole fuuf mi wirtima salminani wotto yiru noon jiɗirɗa ko ɓurti fo yo ruf cellal ko wafo ngalu holmo jibini mi anda ko moƴƴeyam anda ko jigimi holno baɗo no yamni yiɗiri jimiri nangiti haɓano mbarowndi dari te sirgini o kam yedata jeddowo yeddata ha ɓuura ko jeddumi hooram ko holko cikkata hare nde ko mine min wona mine ma wona mine makko mine ɓeya mine maɓɓe ma aduna gas tawande hare gasani produit richerar rapperuji natti windu mbatti faydu haalde puy kay rap pinɗo fof ko king walla général anka holɗo wona king wona général jiɗɗa wiide anko ko holon level an taweteɗa ay mbaɗami e aduna mbaɗami univers am no mbiyata ni mi wawa comparé mi wawa waddede heddiɓeɓe par ce que wona gotum non tigui wona gotum ko gonga ma ngol lefol ko ganigol e ngal koral ma jololel thérapie so en etima firtu ɗum e fulfulde ene wona safara way kono mbiyen gonko guettotonoɗa haɓade e ma kono feere ala alay saago jaltina ɗum holko Brems yinno resnude windere nde e yaltinde ngol ɗo lefol thérapie jinnomi ko andinde yimɓeɓe holimin e banggue mo yimɓe jiiɗa yiide o saabu hande rendu men sa wiyama holi an kewɗa haalde koko yimɓe jiiɗi nande ko kewɗa haalde koko yimɓe jiiɗi yiide hollude koko yimɓe jiiɗi yiide ko e mbeɗa andi ko gurmi ɗo ko walla ko gurmi e mbanmi ɗum e nder ngolɗo lefol won wuroɓe ɗum ha keewi tawa mbawa ɗum yettinde hay goto tawa mbawa ɗum haalande hay goto min Allah rokkimi fartange wonde nalanke wonde jololel mbeɗa wawi haalde ko gandanɗa hoorema ene yetto won banggueji tawa yimɓeɓe mbawa ɗum haalde mbeɗa wawi wiide son thérapie o par exemple ko ɗum woni définition Ibrahim wona Brems wona jololel mais ko Ibrahim haalat woni min mbiyetemi ko Ibrahim ko guratmi e gurnamam ko ɗum mbaɗmi e nder son mbiyete thérapie kadi ko ɗum mbaɗmi e nder korol jololel ngol saabu mbeɗe wuuri woni gueɗe mboɗo wuura won situation ji mo gandanɗa hoorema mi wawa joddade ma mi haalanma ɗum an saabu min e ma eɗen mbawi wonde sehilaɓe eɗen mbawi wonde yaadiɓe taw mbeɗa hersa wideme wona gueɗe taw mbeɗa hersa wideme minde hande mi welani minde hande koni minde hande kona saabu so ɓooyi yirete ka goytotoɗo ewo enen rendo men hokkani gueɗal gandanɗa hoorema woni la santé mentale mi anda no mbirten ɗum e pular ha mbawen ha yimɓe men ɓe mbawa heɗotoɓe mbawa ɗum famde woni la santé mentale wona gueɗal ngal ganduɗa hoorema eɗen batti hen hakkille no fewi saabu ko hunde welsindade
par ce que enen fof eden gandi hande weɓani gona e banggue ma mbasa welde mbasa fewde e ñalawma ma mbawa ɗum jangtanade neɗɗo famma donc ɗum ɗon fof nani hen kadi banggue goɗɗo kadi ne waɗi wasde famede e nder reno gandanɗa hoorema aɗa yiiɗi wonde nalanke taw yimɓe galle mon jiiɗa par exemple nalankagal ngal gonɗa e dommum ngal walla leñol ma yiiɗa nalankagal ngal gonɗa e dommum ngal saabu min komi torodo mi wona poɗɗo yimde enoɓe mbirata ni ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe gandanɗa hoorema so ɓadimama ene memma no fewi mais holno jaltinirta ɗum a huccitta e bamma dugda e mum a huccitta e yumma dugda e mum a huccitta e keccuɗomo dugda e mum kono musique ene rokkimi fartange wonde mo jiɗmi wonde fof haalde ko jiɗmi haalde fof kadi ene walla heddiɓe ɓe so keɗima ɗum jeeyi hen koye mumen tawa kalani kañumen donc min puram min thérapie ko ɗum ɗon signifiata ko safrude hooram min e wallude kadi heɗotoɓe ɓe safrorade ko cafrortomi ko min safrorade ko cafrortoɗa ko sikki ala saabu hewɓe ene dafe ene cafroro jimɗi mon hewɓe ene dafe ene kutoro defte ene jangga windoɓe ne ko ɗum kutorto gam yaltinde ko woni mumen sikki ala nde tawno ko mbiyata ko yaltinde e mette ɓernde ma ene yoola mbiyen ene usta kadi musalla mo tinta e hoorema jangtade ɗum ene moƴƴi ma wot ko safri ene ko gonga rendo meɗen ene hoybin ɗum seeɗa kono sikki ala ko hunde wurrande hunde wonde kono e on ɗon safare jinmi artude saabu e lowdi ndi aɗa haala hen no mbiɗa ni joni komi torodo holno mbaɗɗa ha jinnaɓe ma ha taariɓe ma jaaɓi gonaji mom nde tawno enen eɗen gandi eɗen jogui gowaɗi meɗen enen fulɓe wonto neɗɗo ummoto e leñol fulɓe wiya a fota wadde ɗum a fota yimde a fota ɗuminde ko caɗele mawɗe taw ɓe ganda ɗum ko passion ma ko yidde ma holno mbaɗɗa ha ɓe jaɓanma mbaɗagal ɗo gongal nalankagal eyyi mi ittu kulhuli mabɓe battumi ɗon hoolare mbawmi wirude noon tan ko ƴettani kam temps no fewi saabu waɗi hedde duuɓi sappo en min puɗɗimi wadde musique ko 2012 hedde nden kadi komi cukalel gonnomi mboɗo jangga école mboɗo jogui avenir mbeɗa ƴoƴi mbeɗa fini mbeɗa ferti pin subaka tan mi batti yiide mbeɗa yiiɗi yimde mbeɗa yiiɗi windude mbeɗa yiiɗi yaade concert aji et tout ça kulhuli mabɓe wonno ko min holko jogormi wontude e gurdamam sikki ala ɓe jiiɗa mi wona nalanke saabu wona hunde tawande e nder galleji mabɓe wona hunde tawande e nder lasliji mabɓe kono ene yaha min Allah wallirimi ko gueɗal gotal somi nangue hunde mi wona jawɗo oppude somi nangui neɗɗo fannu tan pare fannu mo mbawmi wonde foof mi wona jawɗo oppude mi wona kadi goppowo saabu a wi kam yemi oppu ko min suɓoto mbiɗa yiiɗi woppude mi woppa walla mbiɗa yiiɗi nangude mi nanga ko ɗum wallimi e duuɓi sappo ɗi foof mi haɓama hen no fewi nenam yiɗano mi waɗa ɗum no fewi babam kañum ene wallami hen kono ene huula kadi kañum ne rendo ngo no fewi mais ene yaha ha 2020 21 22 sara ɗon hankkadi hoolare lomti kulol woni ɓe gandu min ko mbaɗatmi ko mbeɗa wawi ɗum kadi mi wona ƴettotoɗo mi wona kuɗowo mi wona jornowo tuuba mi wona baɗowo woni gueɗe ɗe gandanɗa hoorema eɓe kuliranno ɗum artiste ɓe jii hen ɓeydare ɓe jii hen ɓamtare ɓe jaaɓi mi waɗa ɗum kono ko min holliɓe ɗum c'est à dire que ko min jaaɓi wonde mo gandanɗa hoorema calotoɗo wonde aussi baso wiyede oppu tan woppa saabu somo oppino tan hande mi andani ko gonanmi goɗɗum kadi ne wawi wonanami ñabbuli goɗɗi saabu mi regrettat par ce que min nden ko football mbaɗannomi ɓe mbaɗi feere ɓe guittimi hen yomi janggu nde gonmi artiste nde mbimi min on mbarra koyeɗam footballeur après mbiyana no mbar koyeɗam nalanke o donc jaggumi hen ha Allah waɗi hen sutura haaɓe mbawi jaɓandemi ɗum mais kam ko kulhuli mabɓe guittumi battumi ɗon hoolare battuɗa ɗon hoolare nani joni e haalema aɗa wiya a ƴettata ko a ɗuminta te mo wi rap wiya clash firti ko mbere a fadatake e wadde clash uji par ce que onon rapport aji ononne oɗon keewi mañoje ne woodi mbeɗa waɗa clash uji kadi e nder musique aji mon waɗa ƴettoji ni kono ko hunde foof koye contexte mum ƴettata ɗum hunde foof koye nder cadre mum nawata ɗum so mi wima mi ƴettata ko wona banggue par exemple min musique kam ko dewal Allah e jokkere en dam et tout ça non komi artiste au sens clair du terme komi artiste kadi somi wima artiste ne yaaji foof nan nder hen foof nan nder wonde artiste nde kono mi véhicule ta une mauvaise image de moi mi waɗata par exemple ko gandanɗa hoorema yimɓeɓe ene mbiyir sukaɓe men hoto mbaɗ ko mbaɗatmi ko donc min komi artiste clash uji so gari somi haaldama somi yiiɗi jabade mi jaboro somi yiiɗi haalan neɗɗo gonga mi haalanto ɗum gonga no wawi wonirde foof komi kaɓeteɗo par ce que ko joguimi ko won yiɗɓe heftude ɗum won yiɗɓe jogaade ɗum ngala ɗum donc won aroɓe ɓe gandanɗa hoorema kañumen ko haare jilto mi totta ɗumen ko jiiɗi ko mais kadi so jaam yonti kadi amin gadda jaam oɗon gadda jaam machallah sikki ala to tolniɗa ɗo e musique inchallahu rabbi ɗum ɓuuri famɗude eko jogorɗa hebde hen inchallahu rabbi kono hande eto tolniɗa ɗo jinnaɓe ma soɓe jiima eno yimɓe mbayi jabtude ma mbayi jabtude jimɗe ma ni holno ɓe jiiri ɗum ne waɗi weltare ne waɗi kulol weltare nde ko
kamɓe ɓe dañi fartaŋe jogade ɓiɗɗo mo gandanɗa hoore ma yimɓe foof ene jiiɗi ɗum yimɓe foof ene kala haala mum saabu min babam Nouadhibou saaha yalta e lawol yimɓe keptinammo saaha joole auto ji yimɓe keptinammo e tout ça ɗum fof ko weltare kono kadi ne waɗi kulol saabu nenam saaha foof somi wima komi jahowo temps walla somi yima komi garowo Dakar walla komi johowo e Foutaji ɗi walla komi johowo partout ronkat ɗanade jaam par ce que kuluhuli nani hen kunude ɗe e guite ɗe et tout ça donc ne waɗi ɗeɗon gueɗe ɗiɗi ne waɗi kulol ngol mais kadi ne waɗi kadi weltare nde e fierté o machallah so tawi en garti e album ma on ɗon jolelel ene jeeya kadi e jimɗima jiɗaɗi kadi lolluɗi hono lefol nangue nefol mami wata to mami wata ma woni mami wata emo arani ala ne aɗa yaɗa mami wata ma omon e nder koyɗam omon e nder koyɗi ma hol bindo o bindi ɗi Brahim Signumata ɗi Brems windar jimɗi mum an windar jimɗi ma hay goto wallata non min windar jimɗam min waɗat ɗum min mijoto ɗum min waɗat ɗum e feuille big min nawat ɗum studio min enregistre ɗum machallah mi yinno dokka kam dande seeɗa tan e nangue o ɓendor ma yettoɗo fano ɓiye yeye arta ko lamɗo so jamma jengi komi jofto e ɓernde giɗo mi fofto sabunde nguleki dabbunde cirkali colli pindinami apto nangue a wawa defude nangue a wawa de jalbude nangue machallah ngol ɗon lefol wonno nangue konngol ma cakkitingol haade men uddude holko mbiyata Mauritanie naaɓe wonɓe hettadema sikke ala kala kadi yiɗɓe rap kadi wattuɓe hakkille e Bremsa holko mbiyataɓe hotoɓe kul haalde koɓe miiji haalde ko woni e ɓerɗe mabɓe wadde koɓe jiiɗi wadde wotoɓe kul yande saabu neɗɗo fof mo jiiɗa e aduna jettiɗo won place uji jettiɗo won fannuji andaɓe ɓe dañɓe ɓe firtuɓe ɓe fof wontoɓe ndewi e joɓɓi kono ɗum addananiɓe dartade haaɓe jetti to ɓe jettiɗo hoto yimɓeɓe kul yande mais yo kul yande mbasa ummitade ko ɗum tan woni foolede yande wasa ummitade tedduɓe heeɗiɓe he ko ɗo tongaten yewtere nde koɗo men wonno ko Brems rapport Mauritanie jaltinɗo ngal ɗo koral kesal biyetegal jololel mi hokkat on tan e ngol ɗo lefol mami wata guddiren ɗo ha saaha goɗɗo so hawri e welede Allah on jarama nawrami warango makko somi tiɗano darnde suka debbo a sohlani silama so wolde dawi darɗo ma ha labtindima fo polgu a nawi mi halani sa moosi mi halani sa jali jonna ma ene tosi